الحمد لله رب العالمين، عمر بالعدل والإحسان، ونهى عن الفحشاء والمنكر، وعمر بذكره على الدوام، والصلاة والسلام على محمد الناصح العميل، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعني الله وإياكم فيما يرضيه عنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الدين، اللهم إنا نسألك أن تبارك في أعمالنا وفي أعمالنا وفي أزواجنا وذرياتنا، وتجاوز عنا إنك أنت العفو الغفور. بندرابي جل شد بيرن بي الحمد لله على الدوام رفور جارو دعلم بي الحمد لله. أمر بالعدل والإحسان جومن يمري كويتي عدل كويتي نوندال ويمري كويتي إحسان كالا كويتي نوندال كويتي كوتندرال كويتي نوندال كوكو يمرا إدكتر الله نوندا إفتان ما نوندا حقل ما إرندو ما ويمري كويتي إحسان كنانك جومن تبارك وتعالى نهى عن الفحشاء والمنكر kala ko wiyete fahsha, kala ko wiyete munkar, ko fahitini, ko andak, ko lutundiri e sharia Allah haɗi ɗum hankkandi ala namnaki detay ma. Kala ko lundundiri e sharia, ko lutundiri e sharia Allah haɗi. O yamiri ko wiyete bi zikrihi ala dawam, o yamiri yo jantu inde makko e duumade. Ɗum noon joomeɗen tabaraka wa taala, udhkurullaha zikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Jantude inde Allah ko heewi siro kay kikideje e duumade. Yurmede Allah kisal Allah woni annabijo o Muhammadin an-nasih al-amin, annabijo meɗen salawatu rabbi wa salamu alayhi, ko laaɓu nde reeru, ko laaɓɗo reedu an-nasihu al-amin. Taraka ummatahu ala mahajjatin bayda'a leyluha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Nelaaɗo feññinani en, o haalani en fof kono halka en, o haalani en denndaangal caɗeele ko leeñolngol jogori hawroyde. O holli de kala ɗo siɗoma haa jooni daɗi, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba wa man yaaba ya rasulallah man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Jaɓɗo nelaaɗo o gonngini mo reftindi oɗo o jaɓi naatde aljanna, hay sinno o mankra yaama nelaaɗo teforumo yettoma o naata nde wonno shafaati li ahli alkaba'ir min ummati yawm alqiyamah fa hiya na'ilatun in sha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Nelaɗo wiide ñalawma darango o tefana leñol makko ngol woni tefoore mawnde ummati ummati. E ndeɗo tefoore yettoɗo kala gonɗinnoɗo ɗo annabijo woni e diine makko. E sona tan anndanɗa hoore maɗa mayɗo no waɗa shirku billah. Eɗen ñaagi yo Allah dande koyde shirku, wata Allah haɗi en tefoore oɗo annabijo. Yurmede Allah kisal Allah woni annabijo yimɓe galle makko e sahaba makko. Kadi eɗen foti duwanade dendangal jokkitiɗo annabijo o nde wonno en jii dendangal alkhudaba wal mu'az, dendangal khutboɓe, dendangal wajotoɓe, dendangal yewtoɓe diine l'islam. Ndessana en heewi du'uji maɓɓe ɗo ɓe duwani ko wiyete allahumma aizza al islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin. Teddin ha joni ɓamta hokka doole sembe julɓe ɓe e joomi amen hoynu kala ko wiyeteɗo mushriki ha joni lundiɗe diine ma. Ayi ɗum ɗo ko duwawde, goto fof no duwa oɗo duwa. Ndeki noon deki wiyete peewal ko kono membe tan, hay goto anda haqiqa tan sokoye peewal woni yenanaka. Ko ɗum waɗi Cheikh Albani ne heewi haalde, o wi kanko o homtorta ko neɗɗo ko wiyete sunna sunna ko wona ɗum woni haqiqa ko. Hay goto wiyata ko woni koye bida, hay goto wiyata woni koye shirku. Heddi ko ko réalité o, ko réalité o woni hedde, woni ko heddi ko. Kono wona innitade al iddia o, wona ɗum woni haqiqa. Laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli lkitabi man yamal su'an yujza bih. Neɗɗo no wawɗa sifrade fof Allah jiida ha e goto. Sa foccaki e diine ka a wi aɗa ardito Allah,
afota ke dina kariya da samu da wannan lada yijiti Allah wi ma ya ayyuhal ladina amanu ehemun gongin bi Allah la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi wattaqullah Allah hondi take e jamiroje mako o hondi take kade kade mako hondi take kade leftugol mako jiyabe be haysuna mo monani na haysuna mo jogoro wedare jengi so tata a hinima ay wi Allah o do ko leftete o do ko halkido o do narata al janna Allah hajon bonna golle ma Allah ya fo joomu ta ala ko wawda hen nde wonno kanko woni yaghfiru kanko woni yaqbalu tawbatan ibadihi wa ya'fu anis sayyiati Allah ya fa ya rabbal alamin in sha Allah ta'ala in gari kadi hajone ballundiral meden hawla kalamillahi jalla jalaluhu a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim eden yettira hajone ko wete odo lu odo annabi jolu kadi ko jiya ko e sheikhul anbiya nde wonno kadi zamare makko kadi eden gande ne towti ne fewi so wana tan ko wayno nuhu en idris en ko wayno andal da hore ma salih en walla ibrahim e pero ko buri hen hewdo kanko ko nante ko fo woni ko les makko ga kanko odo lut kadi ko boyno do parce que en gandi fa amana lahu lut fa amana lahu lut kanko ibrahim o hawre lut e zaman fa alla wina wala kada arsalna ila samuda e ha joni akhahum sidda mabbe saliha odo waw ariga ko yete wawul asko wawo ariko lahu da ha joni wala kada arsalna wawo ta kitidun tawiyata ko la kada arsalna lutan wana mafulun bihi wala kada arsalna allawi wallahi min nili e kanko odo lut ila qaumi fada yibbe makko iza qala tuma do wiyano li qaumihi yimbe makko o wiyane yimbe be atatuna alfahisha matar on garata e ko wete fahisha wa antum nanan tubsiruna do njie alfahisha azina be do be hadan wadde zina hakkunde mabbe rewbe tan be do zina mudu wonno ko e worbe hono non gandir don ko wete ko ha hajun ko wete liwa li wiyama liwa do parce ko yimbe lut kambe be do kumdo wonno bonande mabbe de arano ko wete fahisha fahisha non tey ko aqbahul jara'ihim jara'i ko wete jara'imi ko buri mawnude ko wete jara'imi al mutanahiya bi mana al fi'lat al mutanahiya al jima'u bir rijal du wonno golle mabbe Allah nili annabi jo faade mabbe yo jertibe ba'sallah wa yukhawifuhum iqabahu wal yarji'u amma hum fihi min al fawahishi don non Allah nili mo yehi ton o wiyani yimbe makko o wiyani yimbe makko be innakum la ta'tun mata on garata ar rijale worbe o don dabbo ko wete shahwa o don gara e worbe o don dabbo ko wete shahwa allatin an shahwa tudrakum mona hebe e hajuna minan nisa e dafa me hebe tole hebato de rewbe o odo be dabbi ko to worbe to ittudu tuyo mabbe wal yaz billah a innakum ala wajhi tawbih wal inkar o halidun ko yes yiddude kade ko be ngone mudu ko e inkar wa zadran wa rad'an a innakum la ta'tuna mata onon kam on garata arrijala worbe be tan o do gonde mudu onon dabba shahwatan min dunin nisa o do goppi rewbe o wiina to haula'i banati in kuntum fa'ilin ay don non be firi don kambe andube be tay ko mu hadde kina e be do ko suba dam rewbe so tay ko risugol jikko o do wayi risude be kono wana wanda kay haasha wa kalla be do ko suka dam rewbe so don jidi hipporebe woppon worbe be ala annabi haltal annabi haltangol kongol in kuntum fa'ilin in kuntum hajoni mutazawwijin rese be do suba rewbe o yi bal antum qawmun tajhalun ko yimbe yawbe majjudo ko yete gonga annabi jo ari gasani halde nalal mu gasani gonginde be faate de do bonande bal antum qawmun tajhalun chagal law yottini lamma balagha risalata rabbih wa nasahahum wa anzarahum ba'sahu wa khawwafahum iqab allah tuma de wallabe be reedu o jertini be kadi o hulbini be ko de lefte allah fama yujdi al inzar bal istamaru ala fi'latihim be dumi e golle mabbe bonde de hobe re hen allah wi do fama kana jawaba qawmi la taqi jabagul yimbe makko be fima anzara e ko jirtene wa khawafa e ko hulbini illa an qalu sarande bi akhriju ala lud min qaryatikum yaltine yimbe ludo be e wuro mongo e sare monde yaltine be do yobe yalt innahum nakambe unasun ko yimbe yatadahharuna yibbe ladde do kam lisanul hali o holli kambe be yida ladde ay
de do be yidi ko labde donc enen kan firti kam haltin e halan faama ma kande ke be do yidi labde ko do wari ari asar e sayidina usman radiyallahu anhu wi ma asarra ahadun sariratan illa abdaha allah ala safahati wajhihi wa falatati lisanihi kanko usman wi alayhi radiyallahu anhu oyi ma asarra sudan ahadun hay goto sariratan ko wete gundo sarira non do bimaana ko bonande neddo fo sududo bonande bernde mo miijo bongo anniya bondo ka bernde makko allah akirta mo non so wonande lil ukhala wala ta'rifa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl nelaade wiyanoma wala faamudo wiyanoma so wonde so tawi neddo bondo da haldo mo afama ko e der hala makko he wala ta'rifannahum fi lahnil qawl illa abdaha allah sunna allah finnina ko wone bernde makko de ala safahati ko wete wajhihi yeso makko go ene faame oro moftani jam odo anniyaki mojjere ko wete jaleede ko wete mosango ko wete hensogal yeso ayyata dum e yeso makko paski bernde wonko woni ton paski wonko anni afama to yamako kadi alla finnir dum kadi ko wete fi falasati ko wete lisanihi e samugol demgal makko e hala makko kadi dum ene faame hen do wadi dendangal lundido kado dina l'islam sa wi ada halde makko sa renake ko halaji makko di habirta ma hawti wona de ko addata ko de ko dalilaji di o addata di o habirte parce que halal goonga ko nangama o halal goddum ko wadama kurise yow be do ko nidi wi wonde kambe de yaltine o do e wuro mongo fa fi dun innahum unatun yatahharun donc ono yidal labde labal fayna mud wona labal fayna mud kono kambe be yidani labde Allah wi on saha nde be seli be felliti yaltinde annabijo walla be yaltini annabijo be felliti warda annabijo e koreji mun e yimbe mun Allah fa anjayna min dandi fa anjaynahu min dandi mo kanko lodo wa ahlihi e koreji makko di illa imra'atuhu sunabi ko e illa imra'atuhu sunab debbo makko taw woni dandaka e yimbe makko be illa imra'atuhu odo istisna arido wonde sona debbo makko lakin imra'atuhu debbo makko qaddarnaha min al-ghabirin debbo o o jiyama e yinde ghabirin halkabe ma'a al-muhlikin debbo halkande wonno o jampi ma annabijo o wadi dum trahi odo debbo ko debbo bondo wonno ndaki so tawi ene wodi waqafatuje qur'ana hono dum do ene haani ko wete jadirun bil waqafa والاعتبار اتفكر قرآن سنام نما أفلا يتدبرون ما تبي ميجو تاكو أم على قلوب أفالها يمب بي بيتسكر أفلا يتدبرون هذا القرآن جون أولوك النبي دب مكو جياكو يكوريج مكو جياكو يبسلور مكو كونو أدنداك وانا فلقو هادي ودندب فلقو هادي مدندب كفاسكي وحبان كويتي وجبا كويتي إيمان آغال ko hebaane ko wiyete imanagal o gongdinani ndeki neddo so ala imanagal o daata e lefte Allah neddo so hulani Allah hedo daata e lefte Allah goddo kadi waawa wallude mo adno fusurindi o do annabiji ronki dandude debbo modum nuhu ronki dandude biyo nuhu ronki dandude biyo hay ko nyaagino ko kadi ko ma Allah ma o yaafni Allah Allah wi o haali ko alana gandal o wana dandeteedo o ko lefteteedo o jiyaka e kureji ma hande dadobe ko nonne kadi muhammad ronki dandude bammu kibono enen yoyi to yibe wonde ko kaari danda fa ayte hebi cherno kaari nay lenyongol enen malama en dadi mata enen kam en jangada qur'ana en gollirta walla enen kam qur'ana en gollirata en teskota walla enen kam qur'ana en teskota kono en ta en jangata hono wawda famido qur'ana ta jangata qur'an ko kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi وليتذكر أولو الألباب أيكو على كل حال الله لنني وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل الصالحات ونا جودي ونا بيبي بدين تأون الله سبحانه وتعالى صناء قوم إن الله كدو قل لي قل لي فإن الله غلا ورضي الله قولا فسبحان الله قولوا نو قولوا نو Allah dandi debbo makko dandi yimbe wondume makko sona debbo makko debbo o halka Allah wi wa amqarna alayhim min tubini mabbe min jippine mabbe matran tobo fa sa'abuni mojjane madaru madaru woni toba al munzarin woni jeertina be sali Allah so jeertini neddo o salima lettude so de ari de rutata
نن فلا مرد له زول لك داري اذا اراد الله بقوم سوء فلا مرد له الله سو امني ولا يرد بعثه عن القوم المجرمين ولا يرد رتك بعثه لك الله دي عن القوم غايب المجرمين بنديجي سو سليم حالك داري امفامي كن نبي قران وين وما هي من الظالمين ببعيد لبت دو دو وداني دال جيرتني انن كدي كو ان جيرتنا بي دي ان كل بناما dun do jangira qur'ana jangirtaade ko ha waawa tuskarade so tay ko mujjibe be jettaa mabbe leson so tay ko bombe be jettaa mabbe leson honnube wadi non haabe leta Allah wi to qur'ana wonde lenyol muhammad alayhi salatu wassalam wondude e Allah na teddi lidde gol do lenyol no Allah walliri gol do lenyol no Allah yidiri gol do lenyol kala bonande ko beeto annabe be golluno beedo gol hande golli ما من ذنب وما من جريمة ارتكبها هؤلاء إلا ارتكبها أمة محمد صلى الله عليه وسلم والله والله كوبي جوغر بي وادي دوندو ايا مي سا كلا بوناند ايتاي ليكي كو وانو كو لينيل محمد رندني دو فو فويدو ها غيس اي دو دو كدي الله سوبي دي ندكي حق الله وانا نو سكير دي ني الله كانكو او هولينو وند كانكو غولا داكو يدي غولو دي يفعل ما يشاء ولا مؤقب لحكمه wallahi so tay ko jingol wi'en Allah jingite kadi so jingi ene haani nde wonno ko do annabi o burni dendangal annabebe deftere mum buri jine mum buri umma mudo buri kala kon so raade wadi bonande de o khuttum kalladhi khadu on kali atawasaw bihi matabeto halani no wasiyaji atini wasiyaji ala kono non Allah wi o khuttum kalladhi khadu hande yimbe wada ko yete goor jigen worbe watti leldade fers dangaaji men watti wutulum ciernaabe meden udbuuji wi'etebe kudbuuji e leliibe ko suurito waabe kono paabi ni en ande ko yete paabi woni totiji e fermaabe goddan to way kono totiji ni be yaltata ben woni ko taga suurito ben don ene wonde laamugo ene sinnini wonde neddo jogi hurriya liberté kala ko jidda wada kono bide halako be jetta ayaje de be wali don la ikraha fi din afa anta tukrihu an-nas fa yakunu mu'min jonko fa ma sha'a fal yu'min wa ma sha'a fal yakfur hande ko yete gor jigen na wade e dow leydi ndi e leydele meden be wotama wadam waliyaz billah donc bonne kulbini nelaade meden alayhi salatu wassalam o halina non o wi nyande wotare o mo halde muhajirin o wi ya ma'shara al muhajirin khamsun in ibtulibtum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun ma fasha fahishatun fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un wal awja' والعوجاء التي لم تكن في اسلافه فسبحان الله نلا ربي عليه الصلاه والسلام ويا معشر المهاجرين اهيمو دون فيربه مكه اري مدينه اهيمو يمبم وي خمسون غدي جوي ان تولبتم سون جري بما بهن ماج واعوذ بالله ان تدركوهن من مولى الله ده حارتون ديدو غدي جوي ما فشا فاحشه في قوم قط hatta yu'linu biha bonande kanin e ko yete zina e bonande ko yete fahisha hatti ko e wondude gorko e gorko saaki to e lenyol haadu saaki te ha watte wotede ha watte yewtirede sona fasha fihim ko yete ata'un nyaw bete da ta'un nyaw udal alladhi la ilaja lahu wal yaz billah nyabuli di safrata wal awja'u musa alladhi التي لم تكن من اسلافهم من اسلاف من اسلافهم من قبل لا تو مابكو يته موسى لا دوكو موسى ريد دوكو موسى هوره دوكو موسى كوبي دوكو موسى كويده دوكو موسى غيته موسى لا تان يمبه ولا رونك اندو اودو موسى لا كو دوكو واتا دون فان كون تان الله سبحانه اودو حديثا يونان نو حاندي يوتري اودو حديثا تو حديث ابن ماجه مو الشيخ الباني الي سلي اودو تان يوني يوتري كون تان الله طيب شغال دي dun do en haani de wetan ende nyaagonde Allah ko wete assalama e la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an ya'ummakum bil 'adab yamireku moji hade ko bonni wala so lettude ari ene ko fen tetede dun do en haalna wa en rewolte e leedele meden de salo den dum rewten dum kaboden dum yo Allah dan den ya rabbal alamin cagalde Allah haalne halkede o do annabi yimbe makko yimbe odo annabi lodo cagaldebe halka Allah haltan e resi mabbe o wiido amara nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam an yas'ala as-salamata wal afiya li nafsihi wa li ummatihi o yo nelada nyaagana en ko wete yo Allah dambe en ido boneji bendinodi di du woni qul ya muhammad
alhamdulillah lebto yani alhamdulillah yettore wodani Allah nde en hawrane dedo yido liddi nde en jippina dedo lebto jippina ka meden alhamdulillah jettojo wodani Allah wa salamun yukisal won ala ibadihi alladhina istafa e jiya be makko be suubi be yukisal woni mabbe ndo ko duwa holben be Allah suubi woni ummat Muhammad قيد ان جنگنا القران ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله ذلك هو الفضل الكبير نكي سباب لن سبغل كل امه محمد صلى الله عليه وسلم السابقون منهم والمتوسلون والظالم لنفسه هناك غرال جيره دبر امه محمد دون نبيان الحمد لله وسلام يكسل ون على عباده الذين اصطفى اجياء مكو بيو سبي بي جلي انبياء والتابعين وانبياء والصحابه والتابعين اللهم تبع الله خير بر مجد اما يشركون كو الله بر مجد ده ولا كو بي ودت الله كو بيبي كلام عربنا اردني كون كاي تشيرن ار عندي كاي temedere ujunere kay waddataake e temedere do koyte kulul andi kulul ko ñapirte suudu ko temedere kulul e temedere ujunere net no fonda do jogi do hakkille aha kono hala arab no ardini pourquoi wadde be e kana a woni e ko be nodditi ko parce que be nodditi ko e salaha wal khairiyya be wi e be moji be wi e be feewi joni no Allah waddo comparaison woon mana o bay ci yi koy mabbe koy feewbe Allah wi do Allahumma taka Allah wuri mujjide Allahumma taka Allah khairum bil mujjide amma yushrikuna wala ko be wadata Allah ko ko da kay andi Allah kay hanani takundire de ko wete han hay kulaari wi ne takundi ko fotani ko ko buri ko tikkat mitnat kono to no oro conférence parce que wi koy go feewal be ngol cagal mu joomede tabaaraku wa ta'ala wa halido kadi ko wete rahmatuhu bi ibadihi وي اما خلق السماوات والارض ولك ان تبد اسمان وجي جيدي والارض ليدي وانزل وجبني لكم ونند من السماء مراد دو ماء انديم فانبت به وفنر انديم دم حدائق ولزرد ناجي تنادي كويت زرد تا ولا غيسا تولا كو ناتر على كو حدائق نار ذاك سنا وديتا وودان ان فامبتنا من كنري بهم حدائق ونزاردنجاج ذات جومراج بهجتين يودغول نري جوندم ما كان لكم حالنان ولا ان كتنان ليس من قدرتكم ان تنبتوا دفنته شجرها لدد اوبين ديسكي ادين واي كنري سين اوي امباوا الذين نو افرايتم ما تحرسون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون ها؟ لو نشاء لجعلناه أجاجا فلولا تشكروننا أي تو الله نامني عنده لئتت سين آوي هم بفنتك الله ما كان لكم أن تنبتوا شجرة الله يهالني كم قرم وطنكو ما تحرسون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون ونحن فنتم ولا كم نفنت ولو نشاء سن من جئنا الذي من بلد كويت نيايك من بلد ها بون على كم باور ديام كان كم نجيبين ونا نجيبين إله من بلد ديوت دو غودنا وود مع الله ولد الله فسبحان الله ديام كان لا حاشا طيب بعد الأذان إن شاء الله فنكمل طيب أيوا بندرابي جلو تدبي كدو ودي تنبيه بذي القرآن ستبي إن فكر حال ألنا حالك بر مؤيد كوثن ألنبيرني وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وهلال لتنهى قصة نألنبيرني ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه قيا هدو قرآن سنة جنجي كدوانكم مؤيد أما ستبي نعم kala to jomu halin biya nan kala ko fatirin biya nan en yottimo joni a ilahun ma allah dun do sene to wi do nan bone wadi den allah hebi ko de sharik walau kana fihi ma alihatun illa allah la fasadata fa subhanallah donc dewete do ala wundude allah a ilahun ma allah
mata jeweteno wondi wondude Allah la wodan dono o wido kanko jomeden tabaaraku wa ta'ala wala dendo bal hum no kambe beedo kawmun ko be yimbe ya'diluna habbe fonda Allah e goddum ya'diluna be fonda Allah e goddum fudube waral kambe beedo amman ja'ala mata on wadudo al arda layli li qararan handi nyidi wal jibal ko wete wal jibala wadi ji ko wete kaaje ha jone dow leydi ndi o wadi leydi wadan leydi ko wete awsada o wadi leydi ko wete karara hadi nyibi o do badde do golle amman jaala al arda mata ko on wadi do leydi ndi karara hadi nyibi o jaala wadi khilalaha e der leydi ndi wala khilalaha do deedo ko wadi dow leydi ndi ala zahriha e dow leydi he waɗi hen anaharan ko wiyde cangi par ce que so wiye nder mayri tan woni ko less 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 ndiyamna less kono wona ɗo haalede ko ɗiɗo cangi ɗi jiyeten ɗeɗo maaji e ɗiɗo cangi ɗiɗoji ɗi woni Allah woni haala nden ɗo o jaala khilalaha o waɗi e dow leydi ndi anaharan cangi ɗum ko maaji ɗum ko cangi ɗum ko ɓulli ɗum ko paraji ɗum ko beeli o jaala laha o waɗani leydi ndi rawasiya kaaƴe ni Allah wi o waɗani leydi ndi kaaƴe wo jaala waɗi bayna al bahrayni hakkunde maaji ɗe ɗiɗi welgo e haadugo haaji tan ko wiyete heedo heɗɗaw haaji Allah waɗi ko wiyete barzakhan ko wiyete barzakhan heɗɗaw yahulu gona heeda hakkunde bayna al bahrayni mbaɗɗo ɗeɗo golle ko oɗo haani rewede nde walla ko goɗɗo ko oɗo haani rewede so kanko haani rewede a ilahu ma allah mbele no woodi reweteɗo wondude Allah wallahi woɗan bal aktarum ko heewi maɓɓe la ya'lamuna annda ko wiyete tawhid ɗum ɗo woni goonga wo ma yuminu aktaruhum billahi illa hum mushrikun ko ɓuri heewde yimɓe ne jangi ha tampi ne jangini ene huñi ha heewi koɗo tawhid ɓe ngannda yudilluna an sabilillah ko ɓuri heewde yimɓe ko ɗo tawno probléme muɗum ganda noon ko heewi gandal fof ko huñi fof ko andi tarihe fof goɓɓe ne woodi kay tarihe maɓɓe naniri ɗum naati e hoore maɓɓe nde ɗum kadi ko dokke Allah noon ayan yimɓe sono janggoɗo français goɓɓe ko ne waɗi tan ko mathématique goɓɓe ne waɗi tan ko histoire goɓɓe ne waɗi tan ko andanɗa hoore ma ko grammaire o goɓɓe ne waɗi tan ko andanɗa hoore ma ko haalaji ni tan goto fof ne woodi ko Allah uɗitani ɗum kono wona ɗum woni al ibra ko joguiɗa gandal fof so tawiɗan a wawani serdude Allah e goɗɗo a wawa serdude ko Allah ko eko goɗɗo ko ana fantatake andude haqiqa tan banggue to dine l'islam wallahi a wonani ɓe gandanɗa hoore ma yukhadu min mono nangue e muɗum ɗum ñande foof eɗe yiya ɗum e hande surtout oɗo zaman hande to to Allah ñimni ha joni to Allah newnani yimɓe ko wiyete wasailu l ilamiya a yeyi neɗɗo haala ɗo sa yii sikkata mata a fawidiremo e aare beɓɓe tawi ko janggude kay ne jangga soko huñede ne huña so tawi ko ɓurano ne wawa kono banggue to taw hiide so jomum gayni walla wiyama yo du o joni joni o waɗata koko boni holko ɓuuri bonde o du o noddata wondude Allah walillahi al asma ul husna fad'uhu biha goppen ɗum gonjol wadaru alladina yulhiduna fi asma'ihi wala tad'u min dunillah wona noddu wondude Allah joni noon ujibu da'wata da'i iha da'ani mbiɗa noto noddanu goɗɗo so tawi o noddi kam min Allah goto kono an yaɗa wadda ɗum demba e mamudou foof ɓeeɗo foof rendu walla kanoe Allah ɓe wallama haajuma hanto ɗum noon Allah wi bal aktaruhum la ya'lamuna fiide tawhid nde wonno eɗen gandi ko noon waɗi ɓe majji gila fof Allah no haalana ɓe to wonnoɓe mushrikina aqide maɓɓe bonɗo mo Allah wiyanno to qouran huwallahi yusayyirukum fi l barri wal bahri hatta ida kuntum fi l fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba wa farihu biha ja'atha rihun asifun wa ja'ahum l mawju min kulli makanin wa zannu annahum uhita bihim da'au llaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila l barri ida hum yushrikun lanakunanna min alshakirin bisurur lisra lanakunanna mamin lat wala lanakunanna mamin lat min alshakirin jarlu ni ɓe mbiyata kono haqiqatan est ce que woni lisanul haali o ndiye ha Allah dandi ɓe soɓe laati ɓe yehi ko dow kanko nawata hen dow to ndetta Allah haalante ko ilo avionŋaji huwalladi yusayyirukum fi l barri ko dow hakkude leydi asmane ɗiɗo avionŋaji laaɓi nani toon Allah nawata en toon eko nder ndiyam yimɓeɓe so woni laana ɓe hooli ha joni ɓe maatima henndu ari e maɓɓe ha joni dillere ari laanaka ɓe ɓe yuude ɓe nodda Allah ɓe laɓɓiɗana Allah diine ka so Allah dandiɓe ɓe wadda Allah e hul ɗum woni haalol mushrikine en o ma bi ko min nemate fa min allah an heddo aɗa wiya wiya waale barte kaare
ay nge ne nga la fa Allah wi daw ilahumma Allah bal aktharuhum la ya'lamuna anda fi tawhid amma yujibul mudtarra ko hombo nodda ta wete mudtarra won neddo joonyaado kablu do iza da'ahu tatawi nuddimo wa yakshifu as-su'a wa amta ko wete su'a bonande wa yaj'alukum wa da'u khulafa al-ardi mona pamta ko de chadele bimana so yi ha docteur be ronkani so yi ha en donkani fo jawdudi ronki wadam ko dépenser ronkam yo gasu hombe he jabaade en nabbe wala ne do warba halkaade bo Allah dandi amma yujibul mudtarra wala ne do ful ful winde kabludo jaakudo iza da'ahu sa tawnudimo hombe nor do on wa yakshifu hunta as-su'a bunan wa yaj'alukum khulafa al-ard wa da'un kun lumtibe kali kombo wada do ko Allah wala ko be to ko Allah a ilahumma Allah dewetol na wondu wondu de Allah ala Allah wi qali la ko seeda ma ta zakkaruna ko don andita ko haalete ko na fandi ko yimbe andita ko na haale amman yahdikum made ko on feewno o mo tindina on fi zulumatil barr ko Allah tindini yimbe ben ko Allah jengini yimbe ben wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu ko Allah andini yimbe be dido laabi wondi dowdi ton kadi na wadi laabi na wadi sekus na wadi montagne na wadi fof onon leydi wayni dum ko Allah jangi dum bani adam amma yahdikum made tindino o mon hollon fi zulumatil barrika nitte jeri woni avion ngabi di e weyongo wallahi laabi dowdi wal bahri eka maaje maaje le kadi na wadi ndiyam e ndiyam dan kadi wadi laabi ndiyam ndiyam dan wadi kadi laabi o man yursilu hum mon nila ar riyaha keneli di bushran e weltare e weltinde bayna yaday rahmatika yasa yamako so gowo ko wete hendu nduna weltina yimbe nduna wada hokka annonce wonde ndiyam no dogori jippade hombo wada do ko Allah a ilahumma Allah mbele dewete na wondi wondi le Allah wondani wodani ta'ala Allah Allah towi amma yushrikuna ga ko be wada ta e makko Allah towi e ko be ninta e makko eden nyaagi Allah hollengo hokku en ko wete ikhlas fil qawli wal amal